Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi baafata dingiraya fallema ko on waktu yoni hato masina kame ñoro hato radio tata cheikh oumarula fouti yutala ene jeeya e gardidi kabaruuji mena to leydi Sénégal ko jibinande Soudan najo goto nanga to Rosso oɗo samo tawi juuɗe dadiɓe hinde dig gam luskoji mbaɗede makko tumedemo omo dilla yoga e pelle ɗe ndewani lawola to leydi Mauritanie hooreyo jagoɗe leydi ndi ñalawma hannde o darima e yeeso sud sarɗiyeji leydi Mauritanie gam artude golle mum hitande mande nde o holliti ɓe gusti no feewi yoga e ɓen sayseɓe tampinnoɓe yimɓe e ndeka leydi Mauritanie ko nonne kadi ɓe kadi hewɓe yimnoɓe taccude maaje gam faade toon to leyɗele Europe to leydi Mali jamma hanki o laamu leydi Mali tentini yidde mum ko ɓuuri yawde yaccade koninkoɓe ɓe Danemark nde jaltata leydi mum ko ɓuuri yawde caggal nde ɓen gaari ɗon wonani e tindeɓe to leydi Guinée tribunal géré koréen ñaawi kene fotta wonde 17 neɗɗo taw ko dillunoɓe e fitinaji bannoɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ha jeeyi sababu yimɓe nogas mbasi hen ha pittali mumen ha kabaruuji men manawen ha toon to Côte d'Ivoire, Niger, Burkina Faso, Lesotho ha fayma to Burundi kame Nigéria ha toon to Suria musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconni mondialement maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo lomgal maître Adama Baldé ene wiya dendagal yimɓe kala moni foof yo nangto ha tiiɗa e fina tawa mum moni foof yo nangto ha tiiɗa e ganni men e fina tawa men maître Adama Baldé ene wiya yimɓe yo tinno e ƴewgal kala ko neɗɗo naata yo ƴewdo so tawi ko ɗanngal ƴewdo so tawi ko dewgal yurno so tawi ko nadde galle hodde galle kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi yurno sene moƴƴi naata so tawi moƴƴani ƴewana ɗum feere maître Adama Baldé ene wiya ɓen asoɓe kanŋe e gollinoɓe asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto maître Adama Baldé ne wiya dendagal gollotoɓe ladde gila awoɓe remoɓe aynaɓe jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji taw ko rafiji seydaneji ko waynoɓe koye mumen mbahliti ha kabba yanoɓe borogale kala saaha ruytoɓe jokkodire maître Adama Baldé joni jiituɗa hoore maɗa maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni mo tawe ndara Mbacké to leegal Mbacké Dembu saɗa daral Baali so tawi aɗa yiiɗi hebde mo mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83 maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jigueɗen Fuladu ma yi to nate ɓosoje golle paydude no fewi ɗe o gollata maître Adama Baldé ko labdo reedu malaɗo wune joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbadden dando faade makko Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase jeeɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba gartaten ko seeɗay batu jagorɗo mawɗo leydi Sénégal hanki jaari ɓiɓɓe leydi ndi kala wo jaari kadi jam duumiɗo e Ñalawma ñande alet nogase tati nduɗo hen lewru caggal yuɓɓinede wonande ɗiɗo hen sumgoji ne ndewiri lawol jam e kisal e nder leydi ndi kala taw haytana goto waɗani hen ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi wo jaari jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ko fate banggue darde mum e tabbidde mum ko wona ɗum ko kadi namdima ɗum ko fate banggue toɓɓe Ñalawma sumgoji ɗi kala no yaruno ko wona ɗum ko noon yogay jayndeli garti e hollirde batu jagorɗo e hanki caggal mawɗo leydi no wiruno toɗɗoto hoorejo jagorɗe leydi Sénégal ɗum ko caggal ɗiɗo hen sumgoji ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen ya taw waylo waylo jagorɗe jogorani wadde yoga e nokkuji to Sénégal maire keso taw ganduɗa ko gardiɗo Dakar saaha mo gonɗen woni Barthélémy Dias ene maire ƴamde jeere wiitende Sandaga kono noon wonande oɗo saaha biyeteɗo Aliou Ndoya kam woni Dakar Plateau holliti ɗon ko kañum fawi hen jungo mum dañi noon jiyanɗe certuɗe yoga e konnguɗi mabɓe gartaten koko fate banggue ɗeɗo ko fate banggue cum e galle bannoɗo toon to Kermassar ha tuma hen goto e yaadiɓe wonande Gemsa Bappa on noon debbajo biyanoɗo Tep Waali jammum gadiɗo to kaso on jamma gadi to kaso caggal noon nde o dari to tribunal Pikkina Guédiawaye gam hollitede cum bannoɗo e oɗon sal ha yimɓe ɗiɗo gañi hen taw ganduɗa ko gañanɗe musɗe no fewi oɗo saaha noon ñawore makko udditama so tawi kay ko tuma ko fate banggue yogay ojoji yamirde yimɓe ha ojoji ɗi caari ko fate banggue réseaux sociaux guila e WhatsApp ha e nokkuji goɗɗi kala so renaki jogori wonde ko hunde sattude no fewi gartaten koye hobel mo MFDC ɓe kolliti wonande mawɗo mabɓe biyeteɗo Amidou Djiba holliti wonande ngal ɗon pelɓodiral ngal inna hen wonande hobel e nder leydi Gambie taw woɗɗani keelola leydi Sénégal hakkude dadiɓe koninkoɓe leydi Sénégal kame hobel mo Casamance o tinani wonande nanguede hen koninkoɓe jeenayo wiyaɓe majji hawde saaha mo gonɗen yiyaka taw holliti kan haala o fiɓani taw haalde e makka caggal kanko suwa taw habrede hen haydara ko selli to Sénégal keɗoɗen garten koye caɗele ko fate banggue jowgola leydi Mali to banggue catala CEDEAO wonande moɓodiral manggal ne tijja ɗum noon ko nogase jeetati nduɗo hen lewru woni ñalawma janggo to place l'Obélisque mo Dakar ɗum noon wi noon ko pelle ɗe ganduɗa yiɗɓe hawridde toon gam hollirde jaadani ko fate banggue oɗo hen embargo baɗaɗo e leydi Mali ko wayno pelle kewɗe FRAPP ene hen jeeya yeewi kono FRAPP ene hen jeeya ko wayno yana mar kono ne kadi kam e pelle goɗɗe kala taw ko moɓodirɗe jiɗɗo yuɓɓinde toon kono ne kadi horizon sans frontiére kala joni ko Sénégal keddotoɗen guila tan suudu sarɗi yejindu leydi Sénégal taw kadi ganduɗa ko ɓen sarɗi yankoɓe sunnoɓe juuɗe men wonande jaɓano wiide kay wonande ko ɗaɓɓitono suudu sarɗiji ndu ko fate banggue gorkati en wadde ɗum ko crime ɓurɗo bonde e nder leydi ndi kala ɗum noon tumama yata wona ɗum jeeyi sababu ha ganduɗa wonande benno waasi yimɓe muɗum e nder Dakar haɗani ɗon tan wonande Jamra gaddi ɗumo kame pelle goɗɗe kala kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe piiɓi ko wadde ñalawma mawɗo no fewi on ñalawma noon ko nogasa lewru février gam yidde moɓodirde e booli Dakar kala hollirde wonande kañumen jaadani e oɗo hen bone layowo hannde e nder leydi Sénégal yiddeɓe hannde ko nde laamu seydi Sénégal walla taɓe kamɓene haɓade wonande ɓen wiyeteɓe gorkaten taweteɓe hannde ne ñaaƴa e nder leydi Sénégal suudanajo goto biyeteɗo Ishaqa Yaquba Adama jaro duuɓi capanɗe 5 giwɗo gila suuda tan ene waɗa leydi e leydi ha yetti leydi Sénégal
kam yinno faade toon to Mauritanie hawre noon jagga to Rosso nawama e juuɗe dicto Dakar caggal no leskoji mawɗi mbaɗa e makko tawama o ɓuuri ɓattade yoga e pelle taw ko gonde e nder leyɗele kaɓotoje innitortoɗe jihadiyankoɓe ɗum jeeyi saba oɗo saaha mo gonɗen leskoji ene lutti ene jokki waɗede e makko tana musɗo baɗɗo hanki jamma sanga 22 heures nder restaurant goto toon to Pikkina ɗum noon ko has faala kam woni mo fittanu mum itta taw itti fittanu makko collègue makko mo liggodirta biyeteɗo Abdullaahi Fall on noon ko baɗɗo e ladde suwata o yiitede jeeyi sababu noon ko caggal nde o sokke on laaɓi caggal haare mabɓe ɗum noon jeeyi sababu on nde ƴetta nawede hôpital haade mum yettade taw wasi fittande mum oɗo saa noon oɗo restaurant biyeteɗo hewel gi uddama ko noon oɗon gorkajo baɗɗo ngal ɗon baɗal ne yiile suwata o yiitede yimɓe sappo e ɗiɗo taw ko inniteteɓe nervie ji ɓe ganduɗa fanoɓe toon to Louga ɗe joguino jason daɓɓon no fewi ɗum noon ko ñande aljuma jawtuɗo henno balɗe ɗiɗi ko adi wonande sumgoji local toon to Louga caggal nde ɓe nanga ene hen taw ganduɗa ko initortoɓe jour uji ene hen initortoɓe taw ko sippirteɓe to banggue mbiruji ɗum noon teskede ɓe kaali inde dawriyanke moɓe gonani walla gadduɗoɓe toon ganda taw ñalawma ko ujunnaje ɗiɗi walla ujunnaje tati wi noon ko jayde éco ɗum noon arti e yañade ɗeɗon gueɗe caggal nde ɓe nanga oɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe ninama to pake gam humpitede holko wonno darde mabɓe jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no woyi wadde e kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi ujunere temedde joyo e sappo e jeenayyi woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe jeenayyi e jeegomo joyo ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw capanɗe jeenayyi goho ko raɓaɓe andaka raaɓe ɗumen temedde tato e nogas keeɓi cellal mumen sappo e jeeɗiɗo neɗɗo ne tampi ma ballita e fofando yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Wuldu Zahafa o holliti wonande joɗaniɗo OMS catal tambingal cellal ɓalli windere nde kala biyeteɗo Charlotte Ngaya o holliti wonande ɓoyata ɓen catal taw ganduɗa ko tambingal ko fate banggue OMS tambiɓe cellal e wittoji mambat jillu mumen e nder leydi Mauritanie gam disodirde e laamu leydi Mauritanie ha tenti ko fate banggue yoga e rafiji kono ne kadi yoga e safruji ha tenti ko fate banggue gueɗe kewɗe ko fate banggue cellala ɓalli kanko jagorɗo no o holliti kikiɗe hanki o ujunnaje tato e temedde tato e capanɗe tato woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko temedere e capanɗe nayyi jeegomo neɗɗo kene fotto wonde temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗo e joyo keeɓi cellal men yimɓe tato mbasi pittali mumen ɗum noon ko kikiɗe hanki o sete timmuɗo iwde to Mali taw waɗani keerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie ɗum noon ko sete officier ji arɓe yettinde duwawa toon to Adele Bagro caggal noon wonande Mauritanaɓe jeeɗiɗo iwɓe ngoɗon wuuro waraɓe taw mbara ko toon to leydi Mauritanie taw waɗani mbara ko toon to leydi Mali jafuɗon taw waɗani nara keerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie gam yettindeɓe duwaw e hollirde kamɓe kala aɓe gondi e leydi Mauritanie Mouhtara Wuldu Daye kam woni joguiɗo konngol laamu leydi Mauritanie jagorɗo ñeñale pinal hanki holliti Mauritanie taƴi sete ganduɗa taƴi goomu ngu ganduɗa ko ɓen loskata ko fate banggue ma ballodire laamu leydi Mali ɓen taƴaɓe toon kamɓe kala maɓe losko luggo no fewi ko fate banggue jeeɗiɗo Mauritanie naɓe waraɓe e nder leydi Mali kono kadi so tawi ɓen naggama ma gartire ha e tribunal ji ɗi noksodo ko ɗon mbawata ñawede teni kadi wona hunde yafetede maɓe paw jomumen ko satti no fewi ɗum noon ko jungo e jungo jogori waddude hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali kala ha joni ko Mauritanie keddotoɗen woldudahi oɗon jagorɗo taw ganduɗa ko tambiɗo konngol laamu ngu o holliti gouvernement mo Mauritanie hanki caggal batu jagorɗe ɓe jonnani no fewi tene ɓe cofni no fewi kuddata baɗɗo toon to Burkina Faso mo ganduɗa ala kay ko mérite en haydara tene ɓe kolliti ɓe jadani hen ɓe jadata hen ɓe jonnani hen haydara jagorɗo ko fate banggue rewɓe kam e sukkaɓe ko fate banggue social
naha bitto Cheikh Sidiya o holliti hanke batu jagorde o holliti miijo makko ko yidde cetal ngal ene wawa darade taw ko tingal paabotongal ko fati bange lebte battede rewɓe kame sukaɓe ko fati bange viola ha piile e gueɗe kewɗe kala ko watte rewɓe taw kadi ngal gueɗal ene wawa duumade tawni kadi ne wawa jokkodirde e ɓiɓɓe leydi ndi kala addude jaam e kisala hakkunde rewɓe kam e sukaɓe rewɓe e nder leydi Mauritanie kala kene ɓuura wawde rende ƴimeje mumena les syndicats indépendants taw ganduɗa ko jangguinoɓe secondaire kañumenne erima jangguinoɓe leydi Mauritanie kala ne mbawata wallodirde mabɓe moɓodiral seppo nogas e jeegom février e lewru fandu ɗum noon yiddeɓe ko balɗe 5 seppo walla balɗe 5 grève hofgo ngam hollirdeɓe jobdi mabɓe kala saaha ne leela jippade kono ɗum koko teskede ko fade banggue prix ene ɓeydi jobdi mabɓe notti wawde nafdeɓe haydara ɗum noon ko hollirde caɗele teskade e nder rendo mabɓe ngo kala to Mauritanie keddorena joni gartaten koye jagorɗo ko fate banggue jeyli jagorɗo tambiɗo ko fate banggue jeyli woni jagorɗo pétrole guila tan wo toɗɗi yimɓe makko ɓe wo toɗɗi noon o toɗɗiniɓe koye postoji OMVS taw ganduɗa ko ɓeena joɗotoɓe huufoɓe ko fate banggue maayo ngo Sénégal ngal ɗon cetal guila noon kene woni joni hittande haɗo ɗo gonɗen ala taw ko gasi haydara kanko Abdoussalam wulde Mouhammeda Salekha haydara taw ko gasi ha ɗo ko noon ɓe erima wonande ngal ɗon cetal nde wawata yurnitade ɓen Mauritanaɓe toɗɗaɓe beele kadi mbawa tawtorede ko fati e banggue jonɗeli mummena général Salima général Silimana wuldu Abouda kam woni toɗɗaɗo hanki batu jagorɗe poste kolaɗo kuɓal taw ko jagorɗo ko fate banggue koni yankagal le 360 Afrique ɓe kolliti teskede ha hande coggoji e nder leydi Mauritanie ko fate banggue guura ene seeri no fewi ko wayno maaro sukara nebam kosam kala memotta ko goto biteɗo Sidi Birama taw kadi ganduɗa Birama taw ko jeeyowo to jeere juma Maroc o holliti kanko o yeeto ko en détail kono koɓe codata hande en gros ko ne seeri ha ɓurti jippaki ɗum jeeyi sababu kamɓene ɓe mbawata jippade to jeere sibaha goto biteɗo Kumbali ene wondi kadi biyete Cillosi kañumenne kolliti teskuye teski o saaha mo gonɗen cogguji ha hande gustaki e nder leydi Mauritanie so wona ko ɓeydi ala ko usti hen hoorejo jagoɗe leydi Mauritanie Mouhammeda Wuld Bilal subaka hande o sanga 10 heures darima e yeeso sud sarɗiyeji darima to sud sarɗiyeji nde leydi Mauritanie yeeso sarɗiyankoɓe gam artude ko fate banggue golle gouvernement mum hitande manide hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goo wo holliti toɓɓe ɗiɗi ɓurɗe mantinade ko fate banggue golle mabɓe ko addude nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala caggal teskede noksoɗa ha Nouadhibou e guure goɗɗe kala ko fate banggue guyka kame gueɗe kewɗe ne teskono hen ko noon so tawi ko temedere wonno hen capanɗe 5 kam oɗo saaha ɓe gusti ɗuma ko fate banggue guyka kame kareli e wargoji e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon oɗo saaha ne siftinen tan dumunaji jawtuɗe e kala saaha ɗo tesko e nder capital Mauritanie walla noksoɗa walla Nouadhibou e hoore mum ne wiye kaari yuwama laaɓi walla o fiyama ga walla warama ga hen teskede wonan ɗen gueɗe kala gustima ɗum ko caggal nde ɓe daadi no fewi gam ustude ko fate banggue ɗeɗon gueɗe caysiyagal e wadde gueɗe e yeyde huuɗo haɗako e wujjude biftade e wadde viol ɗen gueɗe kala ko wona ɗum ko holliti kene foto wonde capanɗe jeeɗiɗi e tati région mo ganduɗa taw ko ɓeena nawannoɓe yimɓe faɗuɗumen Europe e maaje kaɗɗe kala ɓe nanggui gueɗe kewɗe kene fotta wonde ujunnaje ɗiɗo eko fawi neɗɗo taw ko fonnoɓe yaade toon to Europe kala ɓe paddima ɗum noon ko addude nden ka e kisal e nder leydi Mauritanie. sen giwi to Mauritanie koto Mali paɗen laafaji mbulaji taw ko ɓen jeeyaɓe toon to Togo nottiɓe taw ganduɗa ko sembeji MINUSMA taweteɓe nder leydi Mali hedde banggue sévare ɓe kolliti wonande ɓe keeɓino jangu ngu noon wanno ko ñande altina jawtuɗo henno kene wona 50 kilométre hakkude mum e sévare ngun jangu noon ko pelle joguitiɗe janno e mabɓe kamɓene ɓe mbawi tigui dartade nde ɗon fiyande
ɓe kollitano no foti kono ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali jonɗi no feewi taw ko ɓen joguitinoɓe armeji ɓe kolliti noon wonande ɗum holli ɗum ko galle lamorgo mo loome caggal nde ɓe kolliti semaine aji jawtuɗi ɗiya ɓe dañino wasde won e koni koye mabɓe ɗum ko caggal fiyande waɗanode e nder mabɓe caɗɗele teskaɗe toon to sikaso ha hannde ko ɗum woni jokkude ha leydi e nder leydi Mali caggal teskede kala saha sukaɓe ne bifte toon to sikaso ha tenti yoga e leyɗe joñiɗo no feewi ɗum ko caggal hewɓe e sukaɓe taweteɓe toon kolliti dadiɓe wonɓe toon ɓe ne mbawata wattude haqqillaji men kono noon nde ɓen ɓurani wattude en altina jawtuɗo hen dañino tatto duppaɓe toon ne guuri taw ko teskaɓe ene kewi biftade sukaɓe jarowo e duuɓi jeeɗiɗi duuɓi tati duuɓi sappo e ɗiɗi e kala saaha ne teska koɓe mbiyata tan waɗoɓe fétisaji walla dabroɓe waɗoɓe won e gueɗe kene wona yimɓe sappo nanggama hen dumbama kono kadi hewɓe oɗo saaha puɗɗima nanguede ko fate banggue wargo sukaɓe e nder oɗon diwana ha joni keddoɗen ko toon to leydi Mali wonande simmotoɓe taw ko simme dunila ene wawi ni ko koynantono ko fuɗɗima samde so tawi kay ko Mali dañde usine mo ene fewna cigarette biyeteɗo dunila e gandi dunil ko cigarette ɓurɗo tigui jayde yoga e nokkuji ha tenti noon to banggue Mali hewɓe kolliti malnaɓe hew ɓuuri yidde mataw simmade ko ɗon simmi biyeteɗo dunil ɓe mbaɗi toon isina on isine noon mo ganduɗa omo fewna kene wona tati piccal 5 milliards taw ko kuɗola cigarette kala hittande ɗum noon ɓe ballodiri koye gollorgal biyetegal british américaine taw kadi en tawtora ɗum gollorgal malinaɓe biyetegal sotatam biyetegal sonatam en wonde tabako ɗum noon tawtorama jagorɗo ko fate banggue industrie woni jagorɗo jeeygu Mohamed Wuld Ahmed tawtorama ɗum ɗon ɗum noon kene fotta wonde milliard uji sappo woni ko mbaɗa hen capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo ma mbaw gollade hen ha joni to Mali keddotoɗen gaten koye haɓade kabaruuji ɗi gonɗani e leydi Mali nden jonde noon waɗi kene wona capanɗe tato neɗɗo mo ganduɗa keblaɗo heblo fayidingel fewi ɓe mbiyeteɓe professionnel en ɓen jooɗi nden jonde hakkunde bankasa kame banja gara ha fayma toon to sana mofti nden jonde no waɗi ko toon to sévare ɗum noon ko yurnitade ha tenti ko fate banggue yogay kabaruji taw ko en ligne ɗi ndewani lawol jaltoje kala saha e nder leydi Mali ɗum noon ɓe wallitiɓe hen ko fedde wiitede fort ko ɓen jeeyi sababu haɓe mbawi darnude ngal cetala gam heɓɓitade yoga e penale jaltoje e nder leydi ndi ha tenti toon to hakkude leydi to caggal wargoji e gueɗe kewɗe batteɗe toon to leydi Mali keddana joni jamma hanki o wonande koninkoɓe walla min gouvernement mo leydi Mali hesɗitini erade sembeji Danemark woni danwaji taweteɗi e nder leydi Mali nde mbawata yaltude leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kolliti ala kala ɗo ɓe ji nandiral ni sifande ni kaldigal walla ɗin sembeji ene naata nder leydi ndi gam tawtode sembeji takuba ɓe ganduɗa ko France noddi leyɗele Europe kala yo moɓodir balla leydi France habtade jihadi yankoɓe joguiɓe armeji taweteɓe e nder leydi ndi Tumbuktu gawo tonne e nder nokkuji mabɓe hewɓe ne goya toon ko fade banggue connexion internet ɓe ɓay tan kono koɓe jeeyaka e nder aduna ni hay seeɗa Oumar Tunkara jaro duuɓi 19 holliti ɓe guuri ko caɗele muste no fewi koma ngabba e leɗɗe towɗe no fewi beele keeɓa réseau seeɗa no fotiri kala mba famde hoko woni e nder aduna o kala ɗum nan ko caggal e guila saaha nde bonnite walla jalkite ko wiyete sabotage taw ganduɗa ko région téléphonique mauve région téléphonique taw ko gonɗo toon taw ko ganduɗa ko Malitel région mauve Afrique Malitel kala saaha kewɗo jalkide toon sengi wi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry tribunal mo Zérékoréena ñaawi kada kene wona 17 neɗɗo ɓen ñaawaɓe noon hen goto ko duuɓi 30 e kaso ɗiɗo ko duuɓi 15 heddiɓe noon ɓen ko dognoɓe cuwa taw yiitede ɓen dogɓe noon ɓe ñaawa ko ñawore contumace ganduɗa ñawore wargo kono noon ɓe ngala koɓe dogɓe kala kam ɗo ɓe nangga yoɓe gandu kam ko ñawore wargo ɓe nanguira kene wona 60 neɗɗo kala ko woni ko tuuma hen 34 ɗaccitama
kooti galleji men ɗum ko caggal pelɓodiral musgal bannogal nogase jeegom nogase jeeɗiɗi le nogase jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗe nogasa to nokku biyeɗo Massanta ne tawi e nder diwan géré coréen e nder leydi Guinée Conakry a ganduɗa ken wona yimɓe nogas mbasi hen pittal men galleji kewɗi a duppa hen to Côte d'Ivoire batu jagode hankkal sandaramani watara erima ko fate banggue audit wonande ɓen société ji entreprise aji kewɗi taweteɗi e nder leydi ndi gam haɓade kala kene wiye mbuñaari e guyka yoga e cifande o erima jagorde mabɓe kala nde mbawata darade nde moni kala wawata andude gouvernement o ene sohli ko wiyete bonne gouvernance to Niger hewɓe keeɓi ballal iwngal e laamu leydi France wi jagorɗo mo leydi France hakkude leyɗele tentini ɗum ko ambassadeur a leydi France tawite to ñame kene wona 5 piccal 15 million ko preje euro ɗum noon ko fate banggue nguura kene wona milliard uji 3 taw koy ko preje France CFA ɗum waɗa koye catal biyetegal PAM ngal cate gandi ko catal Amérique naaɓe haɓatongal ko fate banggue yoro kame hokkere e haɓade ngakkugola nguura ngal catal noon ngal yowodiri kadi koye catal fedde gotago windere kene fota wonde ujunnaje 3 e temedde 3 foore ma heɓ cakkude mum no fotiri kala kene wona nogas e 4 ujunere neɗɗo ma waw naftorade ɗum toon to nokku bireɗo walam ene tawe nder leydi ndi gam ƴellide toon ndema ha tenti ko fate banggue panneau solaire aji ngakkede ndiyam wawa yaltinde ndiyam yimɓe nduto e ndema lugguimaji ha moni kala fuɗɗo wawtande hen hoore mum to Niger kene fota wonde yimɓe nogas mbiyama teɓ ɗum ko caggal balɗe 18 mawɗi no fewi ballodiral koninkoɓe leydi France taw ko enda koye ñukkindade wonande ɓen tuumaɓe ene ɗannina yimɓe ɗanleɗe ndewa en lawol ko noon taw koye dow fo document ji ɓe pewnata hakkude gouvernement ji ɗi ɓe joguiti ko fati banggue signature uji kame tampon ngaji jagorɗe kewɗe no fewi gam fewnude fo document ji hakkude leydi Côte d'Ivoire e leydi Niger kame Nigéria ha fenma to Togo kala kamɓe noon mbiyama teɓoɗo sa aɓe tawi jooɗi heddiɓe ɗon koko dogui en puɗɗi a yiilede to Burkina Faso jonde hanki nden jonde noon ko hakkude wonande colonel jonde hakkude jawron nden jonde ko hakkude colonel Paula Ari Damimba taw ganduɗa ko hande oɗo hen gorkajo ɓurɗo forde nder leydi ndi catal biyetegal MPCR ɓe kolliti jonde mabɓe hanki hakkude mabɓe e ɗen jagorɗe gonnoɗe e laamu Marcria Kabore kala hay goto jaggaka ni dumbaka kono noon ɓe kaɗama yaltude Wagadugu oɗo saaha mo gonen ɓe gonata koye service ɓeɗon koninkoɓe ko wona ɗum kono ɓe koninkoɓe kollitima ɓe joɗoto e société civile kala gam oɗo saaha yurintade kuccama leydi ndi caggal ñande altina nde rok Marcria Kabore folla e lefol laamu hewɓe kollitino yogay jayndeli wonande général Gilbert Dienderet accitama ɗin konnguɗi kollitama ɗi godani hay seeɗa ñawore makko ma fuɗɗi to ñande 31 altina paaɗo e nder nduɗo hen lewru so jomiraɗo haaji sengi wi toon to leydi Burkina paaɗen ko toon to les étos heeɓi ballal paydirngal no fewi iwde zappo gam ƴellidde kuɓɓam kuura e nder leydi mum kala ngal ballal noon wona kene jogori yoɓede to banggue ñamale ko ballal mahde barrage mo ganduɗa ma won 12,4 million ko preje dollar kene fota wonde go piccal temedde 4 milliard de yen taw ganda yuan taw ko wallidde ko fade banggue hydroélectrique e nder leydi ndi ha heeɓa kuɓɓam nden sifande waɗi ko ñande 26 ñalawma hanki o toon to lesé to Burundi horejo leydi ndi hanki caggal batu mum o holliti caggal hakkude makko e ɓen magistrat en ñawoɓe taweteɓe cuuɗi ñawirdi kala yiddemo toon to Bujumbura koye ñawoɓe nde ɓurata ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi kono ne kadi tribunal wonani ko ɓiɓɓe leydi kala jaggaɗo nde yawatta ñaawe sabu eɗen gandi Afrique neɗɗo no lelo duuɓi 4 duuɓi 5 e kaso taw suwa taw ñaawede kanko yiddemo kala nanggaɗo so tawi loskoji mbaɗa mum ha humpito heɓama ko ɓuuri yawde yo ñaawe kono kadi gueɗɗe kala yo ñaawe e hunde lamde no fewi mo yiɗi ko fade banggue tribunal leydi ndi nde ɓurata ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi toon Nigéria bowal laɗi diwoje ngal Lagos e tamo Lagos hanki jaggui toon kene wona temedde 2 passeport tawɗin passeport uji kala nanguira jomumen nanguira ko carte ko fate banggue vaccination
covid-19 taw ko fo carte ko wona ɗum ko kadi ɓe nanguira ko test PCR taw fof ko test wi noon ko professeur Akini tambiɗo ko fate banggue cellal ɓalli to banggue rafi a covid ɓe kolliti noon kala moɓe nangui passeport muɗum maɓe kollir yeeso mum e télévision kame passeport mum kala ha gacce nanga ɗum caggal teskede toon to leydi Nigéria hewɓe ne doga vaccinade ni wadde test kewi ko sodde to Suria caggal balɗe hare musde no fewi hakkude l'organisation état islamique kame kirdinaɓe noon kolliti ɓe tetti no fewi taw ko kasomo hasanke tettanoɗo kene joni balɗe sappo nden haare noon jeeyi sababu hakkene foto wonde yimɓe temedere e capanɗe jeetato neɗɗo mbasen a pittali mumena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kekiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena